Lebbi hitaande, ñalɗe yontere, yontaaji e kelmeeji ko feewte balɗe. The months of the year. Lebbi hitaande. January, siilo. January, siilo. January, siilo. February, kolte. February, kolte. March, mbooy. March, mbooy. March, mbooy. April, seeɗɗo. April, seeɗɗo. May, duujal. May, duujal. July, morse. July, morse. August, juuko. August, juuko. August, juuko. September, siilto. September, siilto. September, siilto. October, yarkoma. October, yarkoma. October, yarkoma. November, jolal. November, jolal. November, jolal. November, jolal. November, jolal. November, jolal. December, bawte. December, bawte. December, bawte. December, bawte. Seasons, yontaaji. Seasons, yontaaji. A fooɗat seeɗa e i o. Seasons, yontaaji. Autumn, kawle. Autumn, kawle. Autumn, kawle. Autumn, kawle. Autumn, kawle. Winter, dabbunde. Winter, dabbunde. Winter, dabbunde. Summer, ceeɗu. Summer, ceeɗu. Summer, ceeɗu. Summer, ceeɗu. Rainy season, ndunngu. Rainy season, ndunngu. Rainy season, ndunngu. Rainy season, ndunngu. Days of the week, ñalɗi yontere. Days of the week. Days, ñalɗi, week, yontere. Saturday, hoore biir, aset. Saturday, hoore biir, aset. Sunday, dewo biir, alet. Sunday, dewo biir, alet. Monday, aamde, altine. Monday, aamde, altine. Tuesday, naasaande, talaata. Tuesday, naasaande, talaata. Wednesday, njeslaare, alarba. Wednesday, njeslaare, alarba. Thursday, mawbaare, alkamisa. Thursday, mawbaare, alkamisa. Friday, mawnde, aljuma. Friday, mawnde, aljuma. Friday, mawnde, aljuma. Kelmeeji ko fewte balɗe. Kelmeeji ko fewte balɗe. Today, hannde. Today, hannde. Yesterday. Yesterday, hanki. Tomorrow, janngo. Tomorrow, janngo. The day after tomorrow, ɓaawo janngo. The day after tomorrow, ɓaawo janngo. The day before yesterday, hecci hanki. The day before yesterday, hecci hanki. This week, nde yontere, biir walla nde biir. This week, nde yontere. This week, nde yontere. Today, hannde. Yesterday, hanki. Tomorrow, janngo. The day after tomorrow, ɓaawo janngo. The day before yesterday, hecci hanki. This week, nde yontere. Last week, yontere ɓennunde, biir ɓennuɗo. Last week, yontere ɓennunde, biir ɓennuɗo. Next week, yontere faande, biir paaɗo. Next week, yontere faande, biir paaɗo. This month, ndu lewru. This month, ndu lewru. Last month, lewru ɓennundu. Last month, lewru ɓennundu. Next month, lewru fayndu. Next month, lewru fayndu. This year, nde hitaande. This year, nde hitaande. Ndeftoɗen. Last week, yontere ɓennunde, biir ɓennuɗo. Next week, yontere faynde, biir paaɗo. This month, ndu lewru. This month, ndu lewru. Last month, lewru ɓennundu. Next month, lewru fayndu. This year, nde hitaande. Last year, hitaande ɓennunde. Last year, hitaande ɓennunde. Next year, hitaande faynde. Next year, hitaande faynde. Ndeftoɗen. This month, ndu lewru. Last month, lewru ɓennundu. Next month, lewru fayndu. This year, nde hitaande. Last year, hitaande ɓennunde. This year, hitaande faynde. Eyyi, hoto hejjin like-de, abonner e partager. Ko ɗum ɗo gaddanɗen hannde ko fewte lebbi hitaande, ñalɗi yontere, yontaaji e kelmeeɗi ko fewte balɗe. Donc, partage vidéo o.